بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: باب في الدلالة على خير والدعاء إلى هدى أو ضلالة. قال الله تعالى: وادع إلى ربك. وقال تعالى: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. وقال تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى. وقال تعالى: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير. والآيات في ذلك كثيرة. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. Eɗen toro yo juulu e Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, nulaaɗo e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Allah tawra kan diina jokkuɗen, Allahumma amin. Wallifiiɗo on ɗo, yo Allahu yurmin en, yurmina mo. O waɗi ngal dambugal ɗo, ngal ɗo woni noogayaɓal e dambuɗe ɗen. Wi: "Babun fi dilalati ala khairin", dambugal fii tindingol moƴƴere, tindingol faade e moƴƴere. Wa du'a'u, aw wa du'a'i ila hudan, e noddugol faade e peewal, aw dalalatin, ma noddugol faade e majjere. Woɓɓe ko noddata ko yo yimɓe ɓen ar e peewal, ko yo yimɓe ɓen feewu, ko yo ɓe moƴƴu, ko yo ɓe hul Allah. Woɓɓe kadi ko noddata yimɓe ɓen ko yo ɓe majju, sinca piiji majjirɗi. Ɓee ɗoo mo bee no mari njoddi golle muuɗum. Ko ɗum o faala en addande dalilji wonde hii mo noddi faade e moƴƴere, noddi faade e peewal, ko honɗum o mari e baraaji. Ngal ɗo dambugal no nandi e dambugal ngal jannguɗen ngal hanki. Ko noon kadi mo noddi yimɓe ɓen e majjere. Ko honɗum jokki mo si tawi o heɓi ko nooti mo? O fuɗɗori aayeeje ɗen no o woowiri non. Allahu subhanahu wa ta'ala o wi'i, o yamiri Nelaaɗo makko on sallallahu alayhi wa sallam: "Wad'u ila rabbika." Nelaaɗo Muhammad, noddu faade e jeyɗo ma. Noddu yimɓe ɓen yo ɓe ar ka jeyɗo ma on, bi maana noddu yimɓe ɓen yo ɓe rew Allah, yo ɓe hul Allah, yo ɓe ɗofto Allah, yo ɓe yiɗu Allah, yo ɓe waɗu ko Allah yamiri kon, yo ɓe accu ko Allah haɗi kon. Noddu ɓe e ɗum. Ta noddu ɓe e fii nafooreeji ma, e fii yo ɓe mawnine an tun. Noddu yimɓe ɓen faade e ɗum ɗo. Ɓen, alkhitabu linnabiyyi khitabun li ummatihi illa idha dalla dalilun ala takhsisihi sallallahu alayhi wa sallam. Kamɓe yimɓe usulu ɓen ɓe inni, si Nelaaɗo fewtinaama maako yewtere, o yamiraama, haray ko mofte makko ɗen fow yamiraa. Ko o wi'aa yo waɗu ɗon kon, haray mofte makko ɗen fow kadi wi'aama yo waɗu ɗum. Ko e makko tuggetee, taggoo e mofte makko ɗen fow. Si naa hara en heɓu dalil tindinoowo wonde ɗum ɗo ko beru Nelaaɗo tun ye, enen en tawdaaka e makko. Si naa ɗum, kala ko Nelaaɗo wi'aa waɗu, haray en fow en wi'aama en waɗu. Ɓe wi'i si lanɗo on dogii mbatu lawiire, si hay Nelaaɗo wi'aama yo noddu faade e Allah, yo noddu faade e diina Allah kan, enen luttuɓe en itti e sikke. Allah wi'i kadi fahin, Tentingol ɗum kadi e cortewol goo, ɗa koye suratu Qasas woni, aya 87. O wi, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasanati." An-Nahl 125. Allah wi'i Nelaaɗo on, "Noddu faade e laawol jeyɗo ma on. Noddu yimɓe ɓen yo ɓe ar ka laawol Allah." Kono ko honno noddirtaaɓe? Bil hikmati, ko e ñeeñal. Ko doy, doy, doy. Na doolugol ɓe, wona ñaande, wona sonko, wona piiro, wona gere. Ko e hoore ñeeñal, anndingol ɓe ko ɗon nafoore maɓɓe nden woni. Wal maw'izatil hasanati, e waajagol ɓe waaju labaaɗo, waaju moƴƴo. Rerɗinaaɓe, yo ɓe ar ka laawol Allah. Wa qala ta'ala, Allah towɗo on o wi kadi fahin, "Wa ta'awanu alal birri wat taqwa." Onon fof wallondire faade e ɗiggere nden, e moƴƴere nden, e kulol Allah ngol. Wallondire e ɗum, yo ɗum tabutu. Mo bee yo wallito oya, fii no o hulira Allah, fii no o wonira moƴƴo, fii no o heɓira ko ɗaɓɓa kon. Bir, e wi ko wela e Allah, ko aljanna. On fof wallondire fii yo on heɓu aljanna Allah on e wela e Allah on, fii yo on hulu Allah. O tentin non, o wi, "Wala ta'awanu alal ismi wal udwan." Ta on wallondir dey e hoore bakkaatu, e hoore tooñe. Ta wallu goɗɗo haa o heɓa bakkaatu. Kala mo walluɗa haa heɓi bakkaatu, an kadi a heɓay toon geɓal seeɗa. Ta on wallondir dey e hoore tooñe ɗen. Kala mo walluɗa haa tooñi, haray an kadi ɗa jogii bakkaatu seeɗa e nder ko tooñi ɗon kon. Wa qala ta'ala, Allah towɗo ngo wi kadi fahin, "Wal takun minkum ummatun yad'una ila al khayri wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhawna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun." Yo woodu e mooɗon, onon julɓe ɓen, yo woodu e mooɗon woɓɓe goo jama, tawa ɓen nodday yimɓe ɓen faade e moƴƴereeji. No woodi woɓɓe goo, ɓe anndaa taw ɗum ɗo ko moƴƴere goy. Si ɓe heɓaali ko nodda ɓe yeetooɓe, "Hey, ar waɗa ɗum ɗo no moƴƴi. Ar tawde e yimɓe ɓen ɗum ɗo, waɗugol ɗum ɗo no moƴƴi." Ɓe lutta ɓe waɗaali. Tawa si ɓe heɓino ko nodda ɓe, holla ɓe ɗum ɗo no moƴƴi, ɓe waɗayno. Ma hara hiɓe hersi. He, aaden no wayi ni. Ɗum gasa si mi naɓi ɗon goɗɗum ɓe jaɓata, ɓe inna min ko min woni, ko huunde kaari, huunde kaari mi woni e gollude. Si o heɓino ko ina mo ar, an kadi waɗa ɗum ɗo, annda ɗo, tan ndaar no waɗani. Kono so a ari ɗum ɗo, no moƴƴi, waɗira ni, warra ni. Toujours piiji ɗin, ko bee ɗi heɓan, ɗi heɓa ko waɗna ɗi campagne. Ɗi heɓa ko waɗa ɗi publicité. Kala ko ɓuri heɓude publicité, ɓuri heɓude campagne o, hay si kelɗa, kelɗay. Yimɓe ɓen wonde ka waɗanagol huunde campagne, cuɗane, wowle, ɗumanne, mante, ɓe yiɗay ko ɓe añuno. Wal aksu bil aks. Ko ɗon kadi si sabotage waɗi e huunde, hay si yimɓe no yiɗno no wonde si bote ittama e mum ha sabotama ha feƴƴiti yimɓe mum, "Ah, min haalan ɗum ani, kono hari mi anndaano ɗum way. Ɗum mi nani kaaren, kaaren no wiya ɗum kelɗa." Mi tertike ɗum. Jooni noon diina Allah kan, kanko kadi ka haa to jini e waɗnede campagne. Ka haa to jini e waɗnede publicité. Publicité on ko golle julɓe ɓen e konnguɗi maɓɓe ɗin. Julɓe aranɓe ɓen, fayda publicité ko ɓe waɗiranno l'islam on, ko ɓurno kon ko golle maɓɓe ɗen, pratique on. Mo ɓe huwwondiri wo, on tigi ay ka golle maɓɓe, he, ɓee ɗo kadi ko homɓe ni? Emba ɓee no nunɗi, emba ɓee no feewi, emba ɓee no moƴƴi, emba ko homɓe ni? Tefa anna ɓe ni, e anndi ɓe ko julɓe. E ko julɗankaagal tun waɗi ɓe ni? Awa ɗum no moƴƴi e. Watto non e konnguɗi ɗin. O wi yo woodu e mooɗon ɓe tawata nodda yimɓe ɓe faade e moƴƴere. Yamiray ko moƴƴi kon, haɗay ko boni kon. O wi ko ɓen ɗon woni malete ɓen goy. Aayaji tindina ɗum ɗo ɗen no ɗuuɗi. Amma ka hadisaaji ka maakuuji Nelaaɗo, o addi oo ɗo hadis arano ɗo ko kanko watti 100, hadisa 173, tataɓo on, bi deftere nde fuɗɗa janngeede. O wi, "Wa an Abi Mas'udin Uqbata bni Amrin al-Ansari radiyallahu anhu. Ittama e oɗo Abu Mas'ud, ko Uqba ibnu Amrin, ko e takamɓe Madina ɓe ngo jeeya. Qala, o wi'i, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nulaɗo Allah on maaki, "Man dalla ala khairin," mo tindini e moƴƴere, "falahu mislu ajri fa'ilihi," himo mari embere njoddi golluɗo moƴƴere nden on. Mo sappanike goɗɗo kam moƴƴere woni, tindinimo, rerɗinimo, noddimo, kori waɗa ɗum hunde kaari, ɗum no moƴƴi goy. Ane, sobe, no moƴƴi, moƴƴi no. Wakkilo. Encouragé mo ɗon ha o waɗi. Bir wo baraji ko on ɗon o waɗi, o heɓi, kanko waɗɗo on. Tindin ɗon kadi no mari waɗi. Modi baraji no weli heɓude dey. No wodi piiji go a wata ɗi wadde. Ko waɗi ko ɗi waɗirte ko amara ɗum. Ko million ji ɗum waɗirte. An ay 10 wuro fayde a mara. Kono sa etiki ha a yiidi e marɓe ɓen. Tawi ɓe andirima hoolare e peewal. E angal tañƴinagol ko woni e juuɗe maɓɓe ko. Ay ne Alaji Kaari, kori ete onon kadi mahanon Allah juulirde. E hiɗo mari jawdi, mahane Allah suudu, Allah mahana on suudu ka aljanna. A jokkiɓe ɗon ha ɓe inni, "Awa, awa ɗo, ɗum ɗo, mi etoto." Ha ɓe mahoyi juulirde. Biru wo baraji ko ɓe heɓi kon, ka mahugo juulirde ɗon, an kadi heɓa e waɗi. Andi ɗum no moƴƴi. Parce que an gurdam maɗa fof a heɓata coggo e suudu ma. Na fir ko mahira juulirde. Wano non non, wano non non. O wi mo noddi faade e moƴƴere. O heɓay baraji beru waɓɓe nden moƴƴere ɗon. No gasa nodda ɗo joni yimɓe ɓen e waɗugol ko moƴƴi, heɓa 10, 20 waɗuɓe ɗum. Ɓen ɗon goto kala si tawi heɓi baraji wulure, an hiɗa jogi, ani, si ko 20, a jogi baraji guluji 20. A andi a ɓuri ɓe gañagol. Ɗon tan mo wo joɗorani tun, noddu yimɓe ɓen e moƴƴereji ɗin. Filli hadis o ko Imam Muslim. Hadis ɗi mon ɗo kanko watti 174. Ko Abu Hurayra filli mo Rawiyatul Islami, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qal, wonde nulaɗo Allah ngo maaki, "Man da'a ila hudan," mo noddi faade e peewal, kana lahu, latanto min al ajri, immorde e joddi, mislu ujuri man tabi'ahu, embere joddiji jokkuɓe mo ɓen e ngal peewal. La yanqusu dhalika min ujurihim shay'an, ɗum noon ɗuytanta ɓe joddiji maɓɓe ɗin hay hunde ko o heɓi kon kanko. Non Allah ka magasin mum, ka bonisi muɗum, ko toon o ittata de. Wona yo heefan ɓeya e nder ko ɓe yoɓɓe kon, o itta ɗon gokkun, o waɗana kanko nodduɗo on. Ko makko kanko feere iwata. Wa man da'a ila dalalati, mo noddi kan no faade e majjere, kana alayhi, laato e hoore makko, min al ismi, e bakkatu, misla athami man tabi'ahu, embere bakkatuji jokkuɓe mo ɓen e nden majjere ɗo. Ha, la yanqusu dhalika min athamihi shay'an, ɗum non on bakkatu mo heɓi, kanko nodduɗo on, ɗuytata bakkatuji nootiɓe waɗi majjere nden ɓen. Hay fus, na e ko maɓɓe kon ittete de. Ɗo kadi ko bakkatu goɗɗo goo ittete waɗe e hoore makko. E hoore ɓeya mo ɓe, e bakkatu ko waɗi kon, ɗum ɗon no timmi tis, no waɗana mo yoɓa ha yoni ket. Ko ɗum yo neɗɗo watta yila kala ko wi'ata yimɓe yo ɓe waɗu, ma yo ɓe accu. He, e to anda ko honɗum wonɗa nodde ɓe mum de. Si Allah faabike ɓe tawi ko hana waɗede wiɗa yo ɓe waɗu, a heɓi jam. Sabu na si ɓe notigama ɓe waɗi, ko wi'a ɗo ko a heɓa e baraji buyi. Kono si tawi ko hana ka waɗe nodduɗa wiɗa ɓe kori wakkile waɗa no wono kadi, taw tewto ko kaari e wi'ata. Waɗi ɗum, taw hulayi goto. Ha ɓe waɗi ɗum tawi na ko hani wadde. A heɓi tana. Wallahu musta'an. Rawahu Muslim, ko fili hadis on ko Imam Muslim. Oɗo hadis tammo ɗo, ko kanko watti 175. Ko An Abil Abbas, ittama e Abul Abbas, ɗum ko Sahal ibnu Sa'di As-Sa'idi, radiyallahu anhu, oɗo, anna Rasulallah sallallahu alaihi wasallam qala, wonde Nelaɗo Allah o maaki, yawma Khaybara, ñande Khaybara uddita. Andi Khaybara woɗɗa Madina foti ko ɗon Alyahudu ɓen wonno. Ɓaawo kadi Alyahudu ɓe wono Banu Nadir, Banu Qaynuqa, Banu Qurayza, wonnoɓe ka nder saare Madina. Ɓaawo ɓe firti aadiji ɗin, ɓe haɓidi e Nelaɗo, Nelaɗo yaltiniɓe, ko toon ka ɓe hoɓiyano ɓe moɓodiroyi. Jon noon Nelaɗo yehi uddutugol ɗon, ko hare moranande, kono ɓe huli, Allah waɗi kulol ka ɓerɗe maɓɓe, ɓe jebbili, ɓe waɗi sulhu. Nden ñande, Nelaɗo maaki, "La u'tiyanna rayata gadan." Wallahi, janngo mi jonnoyay darapo on, rajulan gorko, yaftahu Allahu ala yadayhi, Allah udditay Khaybar ɗo e juuɗe makko. Ko kanko Allah watta sabu ha Khaybara uddite, nde saare ɗo, nde hetto. On ɗon gorko ko honno o wayi? Yuhibbu Allaha wa rasulahu, on no yiɗi Allah, no yiɗi Nulaaɗo Allah on. Wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu, Allah e Nulaaɗo on kadi no yiɗi mo. Himo yiɗi Allah e Nulaaɗo, Allah e Nulaaɗo no yiɗi mo. Ah, ɗum ɗo no weli de. Ko hombo woni o? Fa bata nnasu yadukuna laylatahum ayyuhum yu'taha. Yimɓe ɓen waali hiɓe wawla tun, hiɓe jumpa. Ko hombo e maɓɓe jonnete o darapo ɗo? O ɓeɗon, "He, no gasa ko kaari. He, no gasa ko kaari en. Miɗo tañini ko kaari." Mo ɓe no wowla ko tañini ko. On to mati, falamma asbaha nnasu, saanga yimɓe ɓe weetuno, gadaw ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ɓe dawi ka Nelaaɗo. Fof dawi weedi dendengi. Kulluhum yarju an yu'taha. Ɓe fof mo ɓe no tañƴini, no jorti, hara ko kañum jonnete o darapo. Innama ko yiɗɗo Allah e Nelaaɗo, mo Allah e Nelaaɗo yiɗi. Ha mo ɓe sago muɗum ngal geɓal ɗo wiyata ko muñanike kaari. Annoodi ko eno ƴette ɗo ɓe muñanike, non, ɗum ɗo no andi sen hawti haray ɗum ɗon, haray ɓe muñanike on. Kono woodi geɓe goo, ɓe janɗi koy. Ɗon ɗon haray mo ɓe matna. Eh? Haray mo ɓe no weɓitani. Awa. O ɓe no ara no geewo. "Salamu aleykum. Jarama, Nelaɗo, belkeja, na alaga." O ɓe no ara no dooma heɓugol ngal ɓural ɗo. Fa qala, Nelaɗo maaki, "Ayna Ali ibn Abi Talib?" Ko on to Ali ibn Abi Talib? Fa qila, o wi'ana, "Ya Rasulallah, ko an yo Nulaaɗo, huwa yashtaki aynayhi." Gite makko no muusa mo. Imo wulliti gite makko ɗen ɗiɗi. Gite makko ɗen imo ñaaba. Wawata, karango yirata. Qala, Nelaɗo maaki, "Fa arsilu ilayhi," nele e makko yo ar, ɗo faala men yiidu. Fa utiya bihi, o adda, ndaane ɗo, o wi'ali o ari, holli wonde ko jogaaɗo ka junngo adda. Tawi fayda o wiyata. Sinano ɓoynan tun fa ata, o ari. Koni fa utiya bihi, o adda. O adda, ɓay o addama, Nelaaɗo ɓanni mo, fa basaga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi aynayhi. Nelaaɗo tutti ka gite makko, to, nani mocci mo, tutti ka gite. Wa da'a lahu, o du'ani mo, torani mo Allah, yo Allah ɓuttin gite ɗe. Fa bari'a, o ndikki, hatta ka an lam yakun bihi waja'un, haa o ndikki, haa wasi tawi muuseendi heɓaali mo haa hannde. Gite ɗen selli ɗon e ɗon, ɗon ɗo ko e mu'jizaaji Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam jeeya. On tumati, fa a'tahu rayata, o jonni mo darapo o. Fa qala Aliyun radiyallahu anhu, Sayyidina Ali o wi'i, yo Allah weltano mo, weltano sahaba ɓen fof. O wi'i, "Ya Rasulallah, ko an yo Nulaaɗo Allah, uqatiluhum hatta yakunu mislana, ko yo mi haɓudu e maɓɓe haa ɓe wa'a wa meɗen, bi maana haa ɓe wona julɓe no woniɗen julɓe ni?" Fa qala, Nelaaɗo maaki, "Unfuz, yahu, ani siiñu ko mi yamirma ɗo, ko waɗu ko wiyaɗa ko, nafada, ma nafada, ko kontingol waɗa ko yamira ko. Ala rislika, kono waɗa doy non. Yahu, waɗa doy. Hatta tanzila bi sahatin, ha cippoɗa ka dingiral maɓɓe, ha yaha ka galleji maɓɓe, hewta ka galleji maɓɓe. Si a yahi, a atakiɓe, a hewti ka galleji, kono summa du'uhum ila l-islam, nodduɓe taw faade e l'islam. Walla. Nodduɓe taho, yo ɓe naatu ka l'islam. Wota artun yana e maɓɓe ɗon juhaaɓe waraaɓe. Ara ha hewta ka galleji maɓɓe, ka tandeji maɓɓe. Inna kori naate ka diina l'islam. Woni e julɓe. Wa akhbirhum, humpitaɓe kadi, bima yajibu alayhim, ko waɗɗi e maɓɓe, ko waɗɗi hoore maɓɓe min haqqillahi, immorde haqqe Allah on ta'ala o towi fihi e mum. Yewtoɗaɓe awa, Allah no farli e moɗon juulugol, no farli e moɗon horugol, no farli e moɗon hajjugol. Awa kono so on waɗi ɗum kadi, Allah waɗna on hunde kaari, hunde kaari, hunde kaari. Noddaɓe ɗo, sabu ɗum ɗo o addiri o hadisi ɗo, ko ya nodduɓe. O wi, "Fa wallahi," Allah wi, "Mi wondiri Allah." Nelaɗo wi, "Mi wondiri Allah. La an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan," nde Allah fewnirte, Allah watte sabu feewa gorko gooto, khayrun laka, ɗum ɓuri moƴƴandema, min humri na'ami, e di nemoraɗi boɗeji, e di jawdi mboɗeeri. Jawdi mboɗeeri, yani kamɓe ko ɓurno hittude e maɓɓe e jawle ɗen, ka mummunteji, ko geloɗi boɗeji ɗi. Wono andi ɗen joni e otoje ɗen no wodi couleur ji, tawa no wela yimɓe ɓen ha. Dane pen, ma ɓale kir, ɓale on ko miri, no niɓɓiti fayda, otoje laamu ɗen haray ko ɓale. Dane on, otoje patron ɓe ɓen. Hay si tawi fof ko modèle goto, kono couleur ji ɗin haray no ɓurdi. Ɗo kadi ka geloɗi, kamɓe kadi ko geloɗi boɗeji ɗin, ko ɗin ɓurani, ɗin wonno ɓurɗi hittude ɗin. No wawi wonde kadi hara ko kanŋe. Kanŋe kadi ko e jawdi mboɗeeri hittundi moƴƴi, moƴƴi noon jeya. Kanŋe kañum bi, kanŋe wi'a kanŋe bi, yimɓe ɓen andi wonde kanŋe ko jawdi. Kanŋe yahaali ha wona inde no ɗum fuuti, ɗum joni aduna o feƴƴi ɗum, kanŋe ɗum joni koye liɓe. No aduna woni e yaarude yeeso noon, ko noon kanŋe ɓuri hittirde. O wi ɗo nde nelaɗo wondi, inni mi wondiri Allah, nde Allah watte an Ali sabu ha gorko goto feewa, hari na julɗo, waajoɗama ha wona julɗo, o naata kal Islam. Hari ko julɗo kono ko yulɗo, julɗo kono yaray, julɗo kono fiimay, julɗo kono jeenay, julɗo kono e ño'ay yimɓe ɓen, waddindiray, ñaamay riba, waajoɗaamo ha o acca ɗum ɗon few, wona julɗo moƴƴo, mo watta ɗin. Ko julɗo kono juulata, fayda hoorata, ma juuli o ɓe e suumaye tum, waajoɗa on tigi ha o tabita e julde. Hay si ko gooto pet, ɗum ɗo no ɓuri moƴƴude jawdi aduna ndi fof mawɓegol jonneɗa. Inna ihin saabi banque on. E ko banque hannde kala ko won toon ko an jeyi. Ma banque central, bisigi ko an jeyi. Ko waɗi ɗum ɗon ñande go lannay. Hay si ko banque ji Amérique e Europe fof mawɓiniraɗa jonnaɗa. Ko ɓer gurdam ma ɗan wawɗa naftorde. Ñande mayɗa o lanni. Ko nde kaari no acci mo, e on no acci goɗɗum. Allah taw hara o naɓorno kadi. Ah, taw mo o jaɓa mantirere ɗum. Kaari no acci goɗɗum. He. On no acci noon goɗɗum. No mari korone. La faamu taw o naɓorno kadi goɗɗum. Naam, ɗum ɗo holli wonde noddugol faade e moƴƴere, noddugol faade e peewal, no jogii njoddi moolanaandi. Hara innanooma ɗo kala mo nodduɗa haa nootima naati kal Islam, mo wonaano julɗo, si o, a heɓi tun gooto jebbiliiɗo e juuɗe maaɗa, a heɓay 100 000 $. A heɓi gooto mo feewaano, a waajike mo haa o feewi, ma o yi'i e wakkilaare maaɗa, e jogitagol ma diina, e moƴƴugol ma jikku, haa o feewi, a heɓay 100 000 dollars. E mba hara noddooɓe Allah ɓen no, noddanooɓe Allah ɓen no ɗuuɗi. Hara no Allah no mari ko waɗa non campagne. Kono, ɓay ko Allah ko, "Innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama." Ko yoɓoyteɗon joddi mon ndin ko ñande darnga, ko ɗum wasi haray buy no aami. A, moodi min ɗo e min, mi terto yimɓe ɓe yandi, jokki hoore ma. Muttafaqun alayhi, hadis no fotta e sellugol mum. Qawluhu, wi konngol makko, "Yadukuna", ay yakhuduna, hiɓe jumpa. Wa yatahaddasuna, hiɓe yewta tun, hiɓe wowla tun. He, taw ko hombo jonnete ɗum? Ha, no gasa ko kaari en. Ko ɓen Nelaaɗo ɓuri yiɗude. No gasa ko kaari en, ko ɓen woni siɓɓe makko ɓen. No gasa ko kaari en, ko ɓen woni ɓattodiraaɓe makko ɓen. Mo ɓe no wowla, ko tanƴini kon. Qawluhu rislika bi kasri ra'i wa fatiha lughatan. No wi'e raslika, ala raslika, no wi'e ala rislika. Ko ɗenɗe ɗiɗi e ɗenɗe Arab. Wal kasru afsahu, kono ko masirgol ra on ley, wi'a rislika, ko ɗum ɗon ɓuri wonde ɗenngal laaɓungal ngal. Wi'ugol goɗɗo kori waɗu doy, na ala rislika, waɗi doy, hein? Ala mahlika, ala rislika, fof ko gootum. O hadis sakkitiiɗo ɗo, kanko waɗi 176, kanko sakkiti ka dambugal ɗo, sakkiti ka darsu ɗo. Wa an Anasin, ittama e Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, anna fatan min Aslama. Sagata ɗo jeyaɗo e Bani Aslam. Ko leñol goo, gorol no wi'e Aslam. Suka e sukaaɓe maɓɓe, qaala, o wi'ino, o wi'i, "Ya Rasulallah, ko an yo Nulaaɗo Allah. Inni no min uridul ghazwa, miɗo faala yaade ka hare. Miɗo faala honoygol." Ghazwu ko honugol, ko yahugol haɓa ayɓe Allah ɓen. Miɗo faala waɗde ɗum. "Wa laysa ma'i ma atajahhazu bihi." Kono mi mara ko mi préparora. Mi mara ko waɗɗete. Mi mara ko fellirte ma ko famporte. Jahaz ko waɗirte hunden kon. Mi mara ko mi waɗiroya jihaadi. Qaala, Nelaaɗo maakani mo, "I'ti fulanan, yahu ka kaari. Fa innahu qad kana tajahhaza fa marida." Kanko hari o préparike, o eɓɓani ko yaarete kon fof, e ko yooɓete, e ko waɗɗete kon fof. Kono o nawni, o waawata yaade. Jooni yaw o jonne ɗum ɗon, yaara ɗum. An a woni prêt fii haɓoygol ngol, kono a mara ko haɓirte. Kanko o eɓɓani ko haɓirte kon, kono o waawata haɓude. Jooni, yahu ƴetta ɗum ɗon, e yaara waɗa jihaadi. On tumaati, fa ataahu, o yahi o ari e on gorko ɗon, kanko o ɗo suka, jeyaaɗo Bani Aslam. Fa qaala, o wi'i mo, "Inna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam yuqri'uka assalama." Nelaaɗo no hiwro ma, Nelaaɗo no salmine. Wa yaqulu, himmo maakane, "A'tini alladhi tajahhazta bihi," jonnan ko ko préparanoɗa, ko eɓɓannoɗa fii yahugol waɗugol jihaadi ngol, yani mbaɗɗateeri ndin, ko yooɓetee kon, ko haɓiroytee kon. Fa qaala, on ɗon gorko wi'i, "Ya fulanatu," ko an yo kaarijo, ko ɓeyngu makko, ko an yo kaarijo, "a'tihi," jonnu mo, "alladhi tajahhaztu bihi," ko mi préparorno, ko mi heblorno, jonnu mo. "Wala tahbisi minhu shay'an," wota dumbu hay fus e ɗum ɗon, ta jogito hay fus, ta suuɗu, ta maru hay huunde e mum, ƴettu fop jonna mo. "Fa wallahi," mi wondiri Allah, "la tahbisina minhu shay'an fayubaraku laki fihi." Mi wondiri Allah, a dumbata goɗɗum e ɗum, a marata goɗɗum e ɗum. Eh? Allah waɗande barke e muɗum. Ko mi préparno ko fof ƴettu jonna mo. Ta suuɗu hay fus de. Ta jogiti toon hay huunde. Kala ko jogitiɗa ɗo e ɗum ɗon, ko mi préparno kon. Ina e ɗum ɗo jooni, e ɗum ɗo mi maritor ɓayna moodi am woni e yaade. Jooni ko goɗɗo ko si mi jonni mo ɗum ɗo ara e gayni. Min sonnaaɓe goo ko non wayi, uddi haa maayi. O wi kala ko waɗɗa ɗon, jogitiɗa, Allah waɗantama barke e muɗum. Jonnu mo fop. Rawahu Muslim, ko filli hadis on ko Imam Muslim. Ɗum ɗo ko honɗum holli? Bi ma'ana jooni kanko o préparike fii yahugo waɗa jihaadi on, kono nawnaare sakkike mo. So o ƴetti ɗum ɗo jooni, o jonni oya, o yahi o waɗoyi jihaadi, beru wo ko oya golloyi, heɓi baraaji mum, kanko kadi o heɓay baraaji. Ɓay ko kanko woni sabu, kanko noddi mo e muɗum, kanko jonni mo aala ko haɓirta kon. En tori Allah subhanahu wa ta'ala, Allah waɗu en noddooɓe e ko moƴƴi, noddooɓe e peewal. Allah dandu en noddugol e majjere. Mi torike Allah yo Allah dandu en noddugol e majjere, majjina yimɓe ɓen. Allah dandu en kadi nootagol yimɓe noddooɓe e majjereeji ɓen, majjina ɗen. Allah waɗu en julɓe feewɓe, moƴƴuɓe, naatayɓe aljanna. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Salamu alaikum. O darsu janngol ɗo hanki. Wujudɗa bi annima aw aba. Naam? Ko janngol ɗo hanki. Wujudɗa bi. Ah, mujita bi. Annimaro. Annimaro. Wal aba. Wa qila. Aw abaa. Al abaa. Al abaa ko ɗi dolo kanjani mojeteeɗi. Mujitaabi ko ɓorniiɓe. Annimar ko kasa, yani ko bagi, ko ɗuma, ko bagi, kono ko leeɓi woni ko saññira. Wona gaara, no ñaaɗi ha kasaaji, on anndi no woodi conci no wiyeteeɗi kasa, hara no ñaaɗi ha feƴƴiti. Ijtaba, ɗo wiyete al jawbu, ko tufugol huunde feƴƴa. Jooni ko taƴana tun daande ɗo lokke, ko bala sansan, nawde makko ño'a. Taƴa tun ka hornde rewata ɗon, ɓe wattini. Bi maana ko conci miskino haalis, conci tampuɗo. Aba ko mojete ni, ko ɗum ɗi dolokaaji Saudi en ɓe ni, ɗiɗo ko aba wiyete. Aba.